haside habat ko e Allah mbele hakkunde jiyaado Allah e Allah harnan don de tawno so wonano kan a wodata hangorna ko jidda e wodko nyande o wela godal manat fof ko nyande hen natta wodda ha laba cer iw haside ko ban bonnande neddo ko fof hay dara bonani hen ko don pamata ko fodore adita gore a fodonta manore sa didi hebde jalore kon so tawi Allah didi amomti o ditti amomti aran na wattinto waddi o momti to didi bandiraabe jagunduren laabunduren er ne ko dañi fof nyaago Allah yo fandin ko dañi ko nyaago da Allah non danji ko buri ko dañi ko ngesa bana yaaji moni kala na way remde lawru mum tawnaata ne lawru goddo ngendi hakkil itonde lenen ful.